Assalamu alaikum, assalamu alaikum, chers téléspectateurs de Télé Mbedda. On est en direct sur notre émission Wurap. Émission mo kewɗen waɗde kala e saha, mo Mamzoudou King waɗanta on. Ne gasa wonde taw en mbayri waɗde émission o, mais alhamdulillah en sella. Donc avant eɗen puɗɗo, avant eɗen jetto invité meɗen, mi rokka mo salmina bandiraɓe ɓe. Donc mboɗo wiya yewɓiyankoɓe yoɓe continue partage e aimde e commentude e abonnade. Donc ko wona ɗum ɗon, eɗen totti invité meɗen, salmin bandiraɓe. Assalamu alaikum, ça va, no gorɗon, oɗon celli? Machallah. Ici Prodige Beats, ingénieur son, beatmaker et producteur de Iceberg Music. Merci. Donc wonno ko Prodige Beat, ko artiste, ingénieur de son, walla mbiyen beatmaker. Donc e studio Iceberg, e wonde studio Iceberg. Donc avant eɗen goɗɗoya, yimɓe gandina yimɓe holko woni Iceberg, pourquoi Iceberg? Oui, Iceberg ko concept goto mo gandanɗa hoore ma ko yidde andinde yimɓe. Par exemple, qu'à un moment donné, ne waɗi ko yimɓe jiyata, ne waɗi aussi ko yimɓe jiyata. Comme le glacier, par exemple, genre glacier o, ne waɗi une partie mo gandanɗa hoore ma yimɓe jii ɗum, une partie mo yimɓe jiyata. E wonande en terme de musique, wonande en terme artistique, il y a toujours côté goto mo ganduɗa hoore ma kine ko feeñani ma e côté goto peeñe ma, e côté mo feeñani o, généralement oɗon ɓurata dominde quoi, oɗon ɓurata hewde, on ɓurata mawnude. E voilà ko yiɗi feññinde fof quoi. E mais emin jiiɗi andude holko saabi e rokkude moɗon oɗon idée ha ƴewɗon wadde ɗum e studio, e holko woni fandare moɗon? Bon, wadde ɗum studio, affaire o fuɗɗi gila ɓooyi seeɗa. Mais bon, à un moment donné, komin on s'est concilié, après min jewti, min ƴeewi, min tawi ko, franchement parler, on est complémentaire quoi, puisque ko min, mon manager Sidi, e deux vidéastes tels que Castro et Lados, e kamɓe ko vidéaste uji, min comme ingé son, beatmaker, producteur, e Sidi c'est un manager, donc c'est officiellement le manager général et directeur artistique de Iceberg Music. Ouais. Donc e caggal ɗum ɗon, est-ce que an ko déjà ko an woni beatmaker o, ko an woni ingénieur de son, so mi trompe pas? Oui, ko tout à fait ça. Donc est-ce que ɗum ɗon an ka jannguɗo ɗum walla ko holno ardi? Bon, en termes de beatmaking, j'ai un grand frère, mi jogui grand frère am goto, mi wiye Mo Ndedde Dow. E ko kanko wonno beatmaker avant, nden c'était un beatmaker. E o yeehi ha instant goto min puɗɗimi kifde genre beatmaking yagal, disons, a faami. E o yeehi ha ɗiɗon instant ji mbeɗa kiifi ɗum, mais mi anda comment me placer quoi. Donc comment hedde 2017 en, taw hokki kam quelques bases gandanɗa hoore ma mbiɗa wawi fuɗɗorade, nden puɗɗimi, a faami, mais ça n'a pas été simple. Disons que à partir de 2018 puɗɗimi wonde hen actif. Ha joni, alhamdulillah, comme actif. Et en termes d'ingénieur son, ko à partir de 2018 aussi, genre, quand j'ai eu le premier contrat avec un studio qui s'appelle Melo Record, et à partir de là, ngonmi ingé son. Ouais. Donc est-ce que caggal ɗum ɗon e rendinde heɓde matériel muɗum ha jogo kaɓirɗe gandanɗa hoore ma pour wadde studio, est-ce que wonano compliqué seeɗa? Oui, woni compliqué no fewi. Walla on keeɓi yimɓe walluɓe moɗon e mbaɗen ceeñ? Bon, pour l'instant, ballal ngal ko juste genre yimɓe balli, c'est vrai, mais kadi gila début ɗo ko minen tan quoi, genre, komin waɗɓe genre min go fof nani hen junggo mum, essaye wadde hunde, tu vois, pour wawde sodde matériel mo ganduɗa hoore ma, amin mbawi fuɗɗorade, amin mbawi fuɗɗorade, amin mbawi avance. Oui. Donc Iceberg, ko min jii, donc emin jii ɗo artiste uji ene ɓatti studio, donc hol secret muɗum? Kañum y a pas de secret, ko liggade tan. Liggade wona secret, hein. Ko secret, parce que ne liggortoɗa, goto fof manière ne liggorto ni ko secret muɗum. Donc en jii e nder hen artiste uji mbeɓani rendinde. Donc surtout kadi noddude artiste nooto. Donc emin njii artiste uji heewɓe ene ɓatti studio, ko ɗum ɗon min njiɗno faamde seeɗa. Wallahi mi faami njiɗɗa wiide ko. Bon, en réalité, le plus important wona par exemple an holko liggotoɗa ko walla ɗum ɗo, mais ko relation ma hakkunde ma an e artiste uji, eno gardata e mumen, eno kaldata e mumen. Min somi ari e ma joni an o Mamzoud King, mi yetto tan, tu vois, après mi furo ma quoi, mi wima ar saɗa pose nam ɗo en compilation goto, a faami? An hay sinno a respectuno kam ka paroyam, a faami? Donc ardude no gardata e yimɓe ni, et puis voilà comment tu traites avec les gens, ko ɗum woni le plus important, et c'est sur quoi il faut miser quoi, mbete yimɓe respecte ma, mbawa quand même waddude ma affaire, et puis somi noddi ma notoɗa aussi, c'est très important. Donc ça veut dire ko somi tan ko labde yeeso e labde ɓernde quoi. Donc ko wona ɗum, min njii ko ɓooyaani, on mbaɗi compilation gooto, ene waɗi artiste uji heewɓe nani heen. Donc holno ɗum ɗon ardi? Bon, en réalité, c'est pas une, mi yiɗa noddude ɗum compilation, mais bon, on sait que c'est une compilation. Kañum c'est une mixtape, e mixtape o wiyete ko Sixième Sens. Sixième Sens ko mixtape mo ganduɗa hoore ma ko min produit ɗum, genre ko min waɗi ɗum, c'est mon idée, ko affaire am quoi. Mi noddi hen artiste uji, mbaɗmi beat uji, a faami, mi noddumi hen artiste uji, ɓe pose affaire uji mabɓe, a faami, mix ɗum, masterise, jaltina. Ko ɗum ɗo woni affaire o. Mais e nder projet o fof, ne suivi logique goto mo gandanɗa hoore ma bien déterminé quoi. Mais pourquoi titre o mbaɗɗon ɗum Sixième Sens? E sa ƴeewi kadi e affiche o, donc woni hen ko Prodige Beat, woni hen ko Geloɗi, woni hen ko neɗɗo goto no woni yeeso, ne jogui lampe. Ɗum ko holko haalata? Bon, affiche o a yejjiti affaire goto très important, ko genre ko univers o quoi, c'est-à-dire e nder affiche o il y a une partie genre au lieu komin kollin asman, min kollin ko univers o, a faami? E oɗon univers e oɗon e Geloɗi ɗi et tout ça, ça représente genre, ça représente un sixième sens, parce que aɗa ngeloba ene jogui faculté ji ɗi gandanɗa hoore ma animaux ji goɗɗi ɗi ngala ɗum, a faami? Ɗum ko wawde joɗade 2 mois yarani en, a faami? Ɗum ko sixième sens to mum ɗo, a faami? E ɗiɗon genre affaire uji, e le fait que par exemple yimɓe no gone jamma, a faami? An goto aɗa jogui lampe, aɗa ɗumnin oɗon affaire kadi ay, ça représente d'une certaine façon jogade hunde goto ko yimɓe ngala, a faami? C'est que en réalité neɗɗo foof ne jogui hunde ko yimɓe ngala, et puis ko oɗon affaire ɗum waɗatma an ton sixième sens, a faami? Ɗum waɗatma an après peññina ɗum quoi, mbawa différencier de yimɓe, ko ɗum ɗon. Ça veut dire ko wayne aɗa wonde yimɓe e lawol gotol, an moɓe jadata o aɗa jogui lumière, donc c'est fallait que ta yeeso torchanaɓe ɓe mbawa yaade. Bon, wona ɗum ɗon vraiment, min genre ko affaire o c'est surtout basé sur le fait que ine feññini sixième sens o. Fittani par exemple ko min o mbeɗen ɗo en mbeɗe yaha mbeɗe ɗum nin yimɓe, parce que neɗɗo gonɗo ɗon o wona min, a faami? Sinno ko ɗum kay genre mi ƴetta min lampe en tan mi yaha mi après mboɗo en photo, a faami? Ko wona min quoi, genre ko juste rek ko illustration quoi woni. Mais ko sens goɗɗo kalten, donc ko affiche o wonko hollat ga e nder projet o Sixième Sens, donc ko on affaire jiɗɗen famde quoi. Oui, tout à fait. Affiche o ko hollat ko e nder Sixième Sens o ko genre ko holka ala, holko joguiɗa ko gandanɗa hoore ma ko yimɓe ngala, tout simplement. Ko simple pour partager ha yimɓe, voilà. E ɗum ɗo. Et puis yimɓe heddiɓe ɓe kadi firtani par exemple ko an tan jogui ɗum, yimɓe heddiɓe ɓe ene jogui affaire uji ko gandanɗa hoore ma an a ala, ko woɗɓe ngala kadi. Heddoro ko taw ɓe partage ɗum e yimɓe woɗɓe. Eyyi, exactement, ko ɗum heddoto. Oui. Donc ko wona ɗum, est-ce que projet o ɗon artiste uji wonɓe hen ɓe foof ko ɗo tan liggoto, walla ko a faltake e goto, an tan cuɓiɗa artiste uji, walla cuɓiɗon artiste uji? Bon, artiste uji ɗi ko won hen ko ɗo goni ko, ce sont des artistes d'Iceberg, comme par exemple Young Valley, oɗo Merzayan Young Valley, Alzolo King, e oɗo, e l'autre là, Docteur Tech, a faami, e Brems également, qui est artiste d'Iceberg, tu vois, vu que Jarabi Music et Iceberg ont fait une collaboration, tu vois. E caggal ɗum, genre, les autres artistes wonɓe hen ɓe, kamɓe fof ko des artistes qui ne font pas partie d'Iceberg, mais que nous avons invité, min noddi ɗumen yo ngar, a faami, et puis ɓe nooti. Est-ce que invitation jiiɓaaki seeɗa, ajustement ji e tardude et tout ça? Non, jiiɓaaki no feewi, jiiɓaaki pas du tout. Oui, parce que waɗi au début, par exemple, mbeɗa waawi inviter un artiste, après taw kanko alaa temps walla ɗin affaire uji, mi remplace mo par artiste goɗɗo, machallah, talent ne woodi. Mais ko wona ɗum, donc en njii projet o, donc ne wayno l'ensemble, yimɓe ɓe keɗiima ɗum. Donc holko mbiyata yimɓe heddiiɓe pour partage e noddude ɓe pour ɓe nooto e projet o, ɓe mbaawa heɗaade ɗum? C'est-à-dire, essaye formule de question. Holno invitirta yimɓe ɓe, par exemple, noddirta ɓe e heɗaade projet o, yaade YouTube tawa toon projet o, e holko mbasiytoɗaa ɓe heen ko? Bon, en fait, il faut juste savoir que projet o, genre, ça ne s'adresse pas à que one genre public walla ɗum ɗo. Aɗa anndi min ko mi beatmaker, mi wona rappeur, a faami? Donc projet am, a faami, won tan to waawi heedande yimɓe quoi, a faami? E genre, min won tan to mbaawmi heedande yimɓe. Du coup, genre, mi wonta ɗo mbeɗa attardo, par exemple, est-ce que ɓe keɗiima walla est-ce que ɓe keɗaaki, a faami? Min, mi waɗi ko potnoomi waɗde ko, et puis genre, pareil, par rapport e fan base am, machallah, yimɓe keɗiima, ɓe partage, et puis nice quoi. Sauf que, genre, mbeɗa foti, genre, waɗde affaire uji goɗɗi ko nganndanɗaa hoore ma qui va pousser les gens à écouter, tu vois. Parce que min, c'est surtout les beats ko njiɗmi waɗde en avant quoi. E holno njiiruɗaa projet o e projet ji jaltuɗi, parce que en njii 2021, Mauritanie, rappeur uji keewɗi njaltini projet. E holno njiiruɗaa projet o e hakkunde mum e projet ji goɗɗi? E projet ji goɗɗi, bon, ça dépend de projet ji goɗɗi, parce que won genre affaire uji, c'est pas comparable. Par exemple, tu peux pas comparer le projet. Min, mi waawaa comparer en tout cas mon projet et le projet des autres. Min, pour min, de toute façon, mon projet est le meilleur projet. A faami? Mais mi waawaa comparer ɗum e projet ji goɗɗi, parce que min ko mi beatmaker, comme no mbirumi ni, et les autres, kamɓe ko ɓe rappeur uji. Min, mi wonaa rappeur. A faami? Ko mi artiste beatmaker, ɓe to, ce sont des artistes rappeurs. Alors, min ko mbaɗanmi en avant ko, e kamɓe ko mbaɗata en avant ko, wonaa gootum jiidaa. Tu vois? So taw un beatmaker waɗi, par exemple, un projet, mbeɗa waawi comparer peut-être. Mais aucun beatmaker n'a fait un projet pareil. Mais ko e rappeur uji liggotoɗaa. Donc, so a ƴeewi rappeur gooto baɗɗo projet e rappeur uji, 20 rappeur woɓɓe waɗɓe projet, donc ça veut dire que aɗa waawi wiide ko e rappeur uji liggotoɗaa. Eey, ko e rappeur uji liggotoɗaa. Ça veut dire que a fotaani wiide, en fait, rappeur o ɗo, projet makko foti yettaade ɗon, min mi fotaani yettaade ɗon, parce que kanko ko rappeur, min mi wonaa rappeur, donc. Wonaa question yettaade ɗo walla waasde yettaade ɗo. Ko question juste compare des projets. A faami? Way kono compara, par exemple, chaise mo nganndanɗaa hoore ma ne jogii chaise roulante, ne jogii koyɗe, ne jogii affaire uji. A faami? Vibes ɗi ɗon, aɗa compare ɗum e chaise simple, chaise plastique, ɗi ɗon affaire uji. Wonaa gootum quoi. Oyto alaa ɗi ɗon affaire uji, kono waawi comparde ɗi. Tu vois, comparta ko affaire gooto ngannduɗaa hoore ma, c'est comparable. A faami? Donc, ko wonaa ɗum ɗon, e caggal ɗum ɗon, ko holko ngonɗon e dow muɗum, wonde projet ji? Bon, en ce qui concerne ko wonaa e dow mum, affaire o ne heewi, ne waɗi projet ji keewɗi, projet ji qui concerne le studio, ko projet ji concernant studio aussi, a faami, projet ji concerne beaucoup d'artistes, et cetera, a faami. Mais kam, je pense que le plus important, c'est la suite. Par exemple, Sixième Sens, Sixième Sens, il faut ko waɗa suite gooto, nganndanɗaa hoore ma. Voilà quoi. E comme no mbirumi ni, le projet est centré sur le beatmaking. Du coup, suite o, ça va être lié au beatmaking. Produit Beat, donc, déjà ko beatmaker, e beatmaker kadi baɗo ko waawi ko. Mais Produit Beat ko hol rappeur uji tan nganndanɗaa hoore maɓɓe ko heftinaaɓe seeɗa, e mo programme on ɗa beat uji tan? Bon, rappeur uji heftinaaɓe, min, par exemple, mi waawi wiide, par exemple, ɓe no keftina walla genre, mi wonani ɗo, par exemple, a ɗo jooni, par exemple, so mi wii rappeur uji heftinaaɓe, à un moment donné, c'est comme dire que heddiiɓe keftinaaka, parce que ɗum fof, il faut wooda, il faut wooda. Yimɓe, sa deƴƴi, sa deƴƴaani, aan aɗa anndi o rappeur omo jogii succès ou o alaa succès. Ɗum eɗen nganndi ɗum. Non, affaire o ko goonga, mais mi yiɗaa sidde quoi, parce que so mi wii mbeɗa sidda tan, mi yejjitat. A faami? Et puis genre, mi compose beaucoup de beats pour des grands rappeurs, mais genre, so mi wi mbeɗe fijo heen tan, jokkonmi ko yejjitde won heen quoi. Mais aɗa waawi haalde ɓe ciftorɗa ɓe, en fait, mbiya mi compose beat kaari, mi compose beat kaari. Je préfère wasde haalde quoi. De toute façon, mes beats font parler, a faami? Aɗa anndi beatmaker aussi, genre, c'est pas dans, genre, pas dire que c'est pas dans ses cordes, mais beatmaker wona neɗɗo kaalo no feewi quoi. A faami? Du coup, ko beatuji mum haalata, ko affaire uji muɗum kaalata. Tu vois, artiste jooni wawi, artiste kewɗo haala. Voilà. Donc, lemsuɗo. Artiste lemsuɗo. A faami? Mais beatmaker, genre, wa lemsude, wa waɗde won genre affaire uji quoi, tu vois, parce que, voilà, affaire o hokkani ɗum. Donc, ko wona ɗum ɗon e artiste uji studio, donc, holko ɓe ngoni e dow mum? Est-ce que ɓe jogii projet ji puɗɗi yaltude e oɗo année ou bien? Bon, eɓe jogii projet ji, eɓe jogii projet ji no feewi. Mais pour l'instant, genre, mi wawa haalde heen haydara parce que rien n'a été décidé. Haydara décidaka ko to. Haydara ɗuminaka ko to quoi. Donc, an hol conseil conseilta Rap Ring hannde walla heɗotooɓe Rap Ring, mélomane uji et tout? Conseil ko? Bon, conseil aji ɗi ne keewi parce que aɗa anndi Rap Ring wonde affaire gooto. Kañum jogii ko problème aji nder problème aji. A faami? Parce que a waawi wiide, par exemple, ya haal ɗum, ngacca ɗum ga quoi. A faami? Conseil aji ɗi ne keewi, mais kam, je pense, entre autres, ko nanngondirde, ustude naafikaagal. A faami? Et puis, voilà. Ça veut dire Rap Ring ne heewi naafikaagal? Ne waɗi naafikaagal no feewi. Voilà. E holɗum? Comme holɗum? Non, naafikaagal ko naafikaagal tan, inutile ga d'expliquer. Mais mbiya comme genre ɗum no wayi ni, ɗum no wayi ni, ɗum no wayi ni, en fait. Non, tu vas voir, par exemple. Yani a wi ko kaari walla a wi ko kaari, mais mbiya kala hono golle ɗen mbayi. Kaari, mais kam, je peux t'expliquer. Par exemple, tu vas voir rappeur goto, faami, juste min dans ma carrière en tant que beatmaker, à un moment donné, a faami, te rappeur goto qui, par exemple, mbiya jiiɗa waddude muɗum affaire, a faami, o wima non, walla o wiidma quoi, a faami, juste parce que an t'es pas connu en tant que beatmaker, même si beatude ma jeune, mais a annda, a faami, donc o waɗma de côté. Mais njaha jooni, par exemple, ha keɓa notoriété, ha keɓa affaire uji, a faami, joomum wi ne arte ma, la ɗiɗon genre affaire uji. Ɓe ngartat ma juste parce que tu as du buzz, alors que nda alano buzz nde, a faami, hay goto toppiraki. A faami oɗon affaire. Donc c'est ça quoi. Ko ɗum ɗon woni naafikaagal ngal. Et puis, genre, waɗi affaire uji goɗɗi, il y a plusieurs formes de naafikaagal. Naafikaagal, c'est comme branche d'un arbre, ça peut prendre beaucoup de formes quoi. A faami. Ewo, ko wona ɗum ko kadi, genre. Mais est-ce que ɗum ɗon, est-ce que wona genre ko an aɗa waɗa hunde, donc yimɓe keɓani ma humpitade ma, par exemple, est-ce que ko mbatta ko aɗa wawi ɗum walla a wawa? Parce que wonto keɗaki affaire goto kiifo. Sa ƴeewi hannde neɗɗo ummi Mauritanie, yeehi Sénégal, yettima toon, gilen ɗo en jogui choix goto pour yaade beatmaker goto, parce que ko keɗiɗo, pour yaade Is, parce que a keɗiɗo beatuji makko avant aɗa yaha e makko. Donc wiyata ko o walla Sadik wiya oɗo, tellement min mi heeɗima beatuji makko zen, il faut mi déplace o uniquement pour mi yaha o fewnami beat. Parce que déjà ka keɗiɗo job makko, ka ganduɗo on foti wawde ɗum ɗon. Donc est-ce que wona oɗon blème ko haɗa Mauritanie, par exemple, neɗɗo arde ma, faɗa inde ma nane, parce que o heeɗima beatuji ma? Parce que inde ma ne nanira ko beatuji ma ɗi ene goni cool. Donc kanko ne o wiya fadde mi yaha Prodige, parce que beatuji makko, est-ce que o compose ni kari, parce que o compose ni Premp, parce que fiye beat makko. Donc wona grave, wona ɓuɗum o fiiri hen, parce que ko jiiɗo toon bagage mo sohli o fii. Donc goɗɗo kañum kadi ummo pour a compose ni Brems, o heeɗima beat o, kanko no ara pour ƴewde beat. Bon. Est-ce que ɗum kadi yimɓe jirta ɗum, donc ko ma mbaɗɗa ha yimɓe jii, heddiɓe puɗɗi? Bon, wadde ha yimɓe jii, aɗa anndi, won affaire goto. Ay neɗɗo, genre ka neɗɗo tan quoi, a faami, à un moment donné, poɗɗa ko fondude hoore ma e yimɓe, tu vois, mbete mbawa vraiment, voilà quoi, mbete mbawa vraiment composer yimɓe, parce que exemple mo kokkuɗa o, déjà, genre, neɗɗo n'a pas forcément besoin de se déplacer pour avoir un beat Is walla Sadik ou peu importe. A faami? Jooni, il y a internet, il y a tout, donc tu peux acheter les trois et puis c'est pas compliqué. A faami? E kedin, genre, ko wona ɗum ko, actuellement ɗo en, Min, par exemple, je peux pas, par exemple, Rap Rim, de toute façon, genre, heewani beatmaker uji. A faami? Min, par exemple, mi waawa ƴettude oɗon affaire en jeu, quoi. Mi waawa ƴettude oɗon ɗum ɗo. A faami? Parce que même rappeur oɗon, par exemple, qui peut-être est connu walla ɗum ɗo, hein, kanko jogii tan ko notoriété gooto, voilà, camoto tan seeɗa, tu vois. Donc, c'est pas une star walla ɗiɗon, haa qu'il se permet, par exemple, de wiide kanko o fawta beatuji Prodige walla o fawta e beatuji kaari walla kaari walla kaari. A faami? Donc, ko ɗum ɗon quoi, koye oɗon affaire surtout njiɗmi ɗum ninde. Parce que min jiirum ɗum, parce que ko yiilaade qualité nde. Parce que neɗɗo, aɗa heɓa rap, aɗa, walla ko liggotoɗa, aɗa heɓa doole seeɗa, aɗa ɓeydo yiide qualité ma alano. Parce que njiya aɗa joguino réalisateur ma, ha ɓooya mbatta yaade goɗɗon réalisant ma, ha ɓooya mbatta déplaçade, aɗa voyage, aɗa ƴeewa réalisation, parce que qualité jiilotoɗa, parce que jiɗɗa ko abbade. Donc ɗum ɗon kadi ene taga kadi. Ɗum, je suis tout à fait d'accord. A faami? Min, genre, ko calimi, ko juste, par exemple, neɗɗo wona parce que an joni a ala qualité, walla a ala ɗum ɗo, walla ɗum ɗo. A faami? Mais ko juste parce que, par exemple, an a andaka, tout simplement. Hay sino heɗimi vibes uji ma o towi ne waɗi qualité, mais kanko, avant ko mi heɗo vibes uji ma, o hetta qualité o, avant ko hetto vibes uji ma, o ƴeewata ko inde nde d'abord. A faami? Et puis min ko oɗon affaire calimi. Ça veut dire ko mi jiɗi ko neɗɗo baɗɗo buzz. Après ɓe liggodira e maɓɓe. Eyyo, a faami? Tu vois, ko ɗum oɗon affaire, min ko oɗon affaire rek calimi, ɗum woni naafigagal ngal. Tu vois? Eyo, waɗi naafigagal, waɗi genre yimɓe il faut ko nanngodira, waɗi genre, kedin yimɓe il faut ko mbaawa ko mbaɗa ko, no wiyetee, mbaawa ko mbaɗata ko, parce que à un moment donné, eɗen nganndi rappeur uji nan ɗo haa keewi, a faami? Donc vraiment mbaawa ko mbaɗata ko, mais genre ko rappeur uji tan quoi. À un moment donné, ɓen ɓe polluat tan atmosphère o, a faami? Voilà quoi, ɓe way kono embouteillage ni, auto ji nan tan keewa heen, et puis genre auto ɗi taw genre to payɗo ala destination gooto important walla ɗum ɗo, a faami? So anndi jooni, par exemple, kaɗa waɗa rap, ka rappeur, a faami? Jaggu en haa tiye, njaani haa gas. A faami? So anndi ka beatmaker aussi, même chose, tu vois. Peu importe ko mbaɗta quoi, parce que art o ko art o namdi ɗum, art o namdi ko affaire gooto, kokka ɗum temps haa gas. Mais wona tan affaire gooto tan, ay, mooy loolu quoi, tu vois. Et puis surtout, en plus de ça, to joomum ala talent, affaire o yahaani. Mais est-ce que caggal projet o, on keɓta heen ko wayno critique uji mo Rap Rim heewno dañde yeeso, ɓeɗo ene mbaɗa projet, ɓe ƴeewa tan ko artiste uji ɓattiiɓe ɓe, e tan ɓe mbadda e mum projet, mo ɓattaaki ɓe mbaddata e mum projet. Ça veut dire ko sehilaaɓe maɓɓe walla yimɓe ɓe ɓe nganndiran ɓe pooɗata, donc ɓe ƴeewta talent joomum. Bon, affaire oɗon ne woodi ko, des fois ine ara, mais min par exemple, sino mi ƴeewin ɗum noon tan, genre neɗɗo, juste neɗɗo mo nganndumi walla ɗi noon. Par exemple, je dirais par exemple, Meji Bro par exemple. Jamais mi wattamo projet o. Parce que Meji Bro mi anndamo, tu vois. C'est un, parce que comme mbaɗnooɗo post gooto sur Facebook, parce que les artistes là ne manqueno seeɗa. À un moment donné, mbaɗmi post gooto sur Facebook pour wiide yimɓe, genre, qu'ils m'envoient leur démo, mbeɗa ƴeewa leur niveau, tu vois. Après, mi waɗa ɓe projet o, tu vois. Il se trouve que l'un des managers de, que l'un des gens qui ont commenté, wonno ko manager oɗo, comment dire, Meji Bro, tu vois. Après, o envoyé kam démo ji Meji Bro. Il y a d'autres qui m'ont envoyé des démos aussi. Mais genre, juste, par exemple, Meji Bro, mi tawi, genre, par exemple, omo jogii place e projet o, min mi anndaa mo, c'est un gars de Darou Naim. Min, genre, tu peux dire, gars, min ko ngarmi Darou Naim ko trois fois dans ma vie, tu vois. Donc, voilà quoi. E gila oɗon instant, voilà, affaire o, genre, voilà quoi. Après, min nganndiri heen gars, tu vois. Voilà quoi. Mais est-ce que kañum ko ɗo tan mbaɗɗon pour première fois, walla oɗon njogori jokkude ɗum e artiste uji goɗɗi e goɗɗi? Oui, bien sûr, genre, pour l'instant, mi waawaa haalde heen ko heewi parce que, genre, il y a des trucs nganndanɗaa hoore ma sont pas vraiment mis en place. Mais quand même, ce qui est sûr, c'est que, genre, ko min waɗooɓe affaire uji goɗɗi, et puis voilà, ça va être plus dope que ça. Affaire o, genre, même Sixième Sens, ko juste jombo seeɗa quoi. Faami, genre, c'est même pas l'aperçu de notre côté. Wonaa ni aperçu ko min mbaawi waɗde quoi, parce que projet o, genre, min mbaɗi ɗum gila ɓooyi, et puis fallait ko yalta quoi, après min jaltini ɗum. Voilà, ko pour min mbaawa concentré affaire uji goɗɗi. Voilà quoi. Donc wonno ko Prodige Beat, donc ko artiste goto ganduɗa hoore ma beatmaker, e laaɓat ko waɗata ko. Donc mo laaɓaka hen foof yo ar yetto ɗo en Iceberg, ma yi golle ɗe, ma heɗo qualité ji goɗɗi ganduɗa hoore ma ɗi godani. Donc ko Prodige Beat, e yo yimɓe ngar, goto foof jagga hen, goto foof yetto studio kañum kadi yiyan hoore muɗum, wasa nande ɗum e haala quoi. Donc wona ɗum ɗon, hol konngol ma cakkitingol? Way, konngol am cakkitingol ko juste yimɓe yo nangodir, et puis voilà quoi, Hakuna Matata. Ouais. Donc en kaaɗi ɗo, e en calmini kadi wonɓe caggal caméra o, ko wayno Sidi, PRMs, omen Obama. Donc en mbiyama à la prochaine, inchallah.